Wonaa ella. On mo ko baaɓe tedduɓe. Wonaa ella. Ɗon e jam. En fof ɗen teddi. Ari ɗo, a raɗaaki lan ko tedduɗo. Ara hino teddi. Kono sago an on jooɗo. Jooɗagol ngol, ko sino hawrani. Awa. Kono ɓay na tongagol, ɓa na haako naade. Ella wowale. E yewte ɗo ko addi men. Awa. Alhaji Abdourahmane. Naam. Haray hannde ko hewtini lan ka ma ɗo. Haray ko addi lan ka ma ɗo hannde. Yiyata ko jam, haray ko tana. E Allah dandu en tana. Amin. Kono o tana ɗo, Allah dandi en o ɗo, o si tawi woni e heɓɓitanike mo law. Aw. Haray ko honɗum mi faala ma yewtude? Haray ko o jiwo ma. Fatima. Fatima. Fatima gooto. O yennoyi on toon? O yennaali lan. Kono ko woni waɗde kon, ko ɓuri hoyre. Bene man tension an on presque ƴeewi. Heɗo lan. Ko ɗum mi faalno yi en jooɗo. Bisimilla. Hewta ko yewti. Haray jiwo ma on Fatima. Ko mi yewte ma ko. Ko moƴƴanta lan e ko moƴƴani ma. Allah tigi no daali, yiɗan ɗimmo ma, ko yiɗanɗa hoore ma ko. Wellete. Haray ko mi yiɗani kon ɓeynguure an nden, ko ɗum yiɗanta ɓeynguure ma. Haray jiwo ma on Fatima, ko mi yewtay ma. Ko yaa heɓɓiton fewndo ɗo ado laawaade. Ko fii honɗum non mi yewtani ngol konngol? Ka subaka. Hannde subaka. Ko seeduɗen ka jaamiw. Miɗo hootude ka an. Mi nani kanko Fatima, himo sonkida e suka. Himo yenna, himo wowla hoyreeji ɗi tawata an tigi si a nanani hoore ma. A tawa ɓiɗɗo julɗo yelaaki yo ɓiɗɗo mo wowla. Ko ɓuri noon kadi e sattude, ko konngol ngol mi naniri mo ngo himo wi'a. On suka ko jombuɗo. Woyo suka on accuto ɓeyngu mum. Jokka mo kanko. Ko kanko e suka jokkondiri. Jombuɗo. Si mi faami ko wonɗon sifanaade lan kon. Woyo on accutu ɓeyngu mum. Ɓe jokkondira kamɓe ɗiɗo. Ɓay kanko Fatima o jeyaaka. No woni. Yo. O naati e on projet ɗo, o watti hoore makko na o jeyaaɗo. Yon anndi min mi annda. Yon anndi gorko jooma ɓeynguure, gorko mawɗo, si weeti bimbi, enen ka yiidude wo ka subakaaje. Heddike janngo kadi e subaka kadi. Sa yii mi ari haa mi tawii ma, ko ɓay woni ko moƴƴani ma ko mi yiɗan ma. Ko moƴƴere mi yiɗan ma. Sa yii ɓiɗɗo goɗɗo no ɓoylaade, an kadi anndu ko maa ko wallitto mo. Si mi jooɗike ɗo, mi deƴƴi, mi waɗi haa ɗum ɗo ko waɗi, har min miɗo annduno. Mi wowlanaali ma. Ñande annduɗa ɗum a weltantaako. Ella ala. Jooni ko ɗum mi wiyay ma. Suka o noon mo mi yi'i on. On a innay, na a innay. Ɓay kanko Fatima noon kanko. Fayda ko wiyete suka on ko wiyete mi anndi. Ɓay ka subaka, kanko noon Fatima mi yi'i mo mi annditii mo. Ɓay mi fayta hawa makko kan kadi. Ene yon anndita on suka mo jokkondir mo yiɗɗon mo ni, on anndita e on suka to yi'i mo. Ɗo ɓay ko ñewre, mi nata goɗɗum. Kono noon, o felsitanike lan seeɗa. Ella ala. Suka waɗoowo lunette. Ella. O gasa noon ɓayɗen ɗo, gasa an kadi a waawi anndude. Kono noon watta yilay. Waɗi ɓe weltike. Nani? Ko ɗum ɗo woni kawtal moƴƴal. Wo si a yii ka goɗɗo no bona, miɗa anndi o ya mari wa ɗum, ko ya tambito hande bona ɗum. Ko Allah walla tan yo Allah hiwa en. Amin. On jaaraama, mi ndaara no mi heɓɓitora. Moodi mi weltike. Ay ndiyam on yaraali to. Ɗo, min ngoni. Acci en ɗum wanno on ñaama. O, mi hewtude. Ko ɗum ɗo adduno, nde moƴƴa ɗo mi adduno. On jaaraama. Yo Allah hokku on baraaji nani. Amin. Mi heɓɓitoto si Allah jaɓi. Awa, awa. Haa kadi yo mi heɓɓitike. Awa, nani. Hay ɗon anndi lan min ka oɗo ɗo. Naam. Si Allah jaɓi. Mi ɗaati kadi fii. Eyi. Anndi an a faamondirtaake. Eyi. Patron, on wi'i yo mi ƴettu saako mi naatoya. On ari, on gaari o toon ka yaasi ga. Hannde naa ɗo, kaa ko ɗon faaɗo mi lootungal hannde. Lootay o ɗo ngal jooni. Patron, yes. Oɗo no rawni dey, patron. Attends, viens. Ari. Oh. Attends. Ko honɗum woni problème ma on an tigi tigi? O, min ko ɓaawo ngaari ka ɓaawo cour ɗo hannde en naatano toon ka nder ga. Ay, ɓee ɗo no rawni. Awa, ma en ka suudu patron. An woni ko woni ka kuuɗe he ka. Yentolan ɗo he. Ayo. Hunduko ma kon ukkamo ko tef. Gasa nan ñande a hotto he kam. Mi wolta fiyo. Non, min mi haala koy. Mi haalane. Parce que ɗa watti hoore ma, a ala hoore. Awa, awa. O. E fulkanno. Adi o sa. Anndi min ko ɓay soble on ngacci ko ɓaawo fof mi faala lootugo. Ene. Ko laawol ma non, ka ko haaju ma non. O, woni ko fii woni problème ma on an. O, min ko fii lootugol oto. Ndaara, gonna siyoɓe, a yiyan. A yiyan. Mi nattete ka mum sangare. Mi holaaki si ɗa huuɗi. Anndi ɓay patron ma dan kan no nder ka awminota min na on ngari yaw. Ko, mi neli ma ɗum. Ehe, aw. Ari ɗo. Yeey. Kere taɗi patron ma dan, patron ma dan DG. Eɗo ɗo nande konfo. Hino ɓe fandiri. Yara. Bas, jo. Yara. Yara. Allahu akbar. No sikkude ara min ko mi huɗaaɗo. Ɗi mbuuɗi ma tawi fof ñaama tati si Allah jaɓi. Eno galle labira. Min de na wonde téléphone. Ah, tu as de la visite. Eh, wi ko mi ari tan. Ok. Ko koɗo kadi heɓude. Koɗo wi. Ko cuisine ma ni ka. Mamma mia, non. Bon, Jara, comme tu l'avais dit, minen no fii golloowo. Parce que ɓen ka d'abord, mi yiɗa jiwo tuunuɗo ma saltejo ara min kam. C'est pourquoi je l'ai choisi, parce que elle, lan anndi no wayri non, o wayra wa woɓɓe o. Donc du coup, no mi yewtirno ma non, mi ɗaɓɓay quelqu'un mo wallindira ga. Ko waɗanama golleji ɗin ka nder suudu. Donc, ko on ni. O ari, donc c'est son sac. Na mi wata mo wernude en tant que femme. Ko an wata mo wernude donc. Donc, ko an wata mo wernude. Oɗo. Joni après mi ekkiti goɗɗo busuɗo namata. Ok. Sérieux? Goɗɗo ko marta. Bébé. Oui. S'il te plaît, vite, bébé, vite. Awa, nan arda ɗo. Je viens. Allez, arrêtez. Ok. Bébé, attends. On gagne mon data, on sort de là. Reste tranquille. Fiyo golle on wadduɗaa ɗo. Ɗum waɗi. Bébé, woni ɓernde am nde tawoɗo ɗi tan no gornumi nde, ndaari no wayli noon. Ko min inni sagal kala o waɗa no comporte. Non, non, o yi ko ɗum ɗo feƴƴi bébé. Non, non, mi merci. Bon, comporte. Et il m'a été une fille de classe parce que, ouais. Mi anndi. Bébé, ko ɗa ko no wiɗi ma, mais ɗum ɗo c'est trop. Trop, non, non, non. Ɗa mari jeune naturel. Mais là-bas, la foutu de c'est à moi. Mais oh, c'est comme ça que je la considère. Mais non, mi anndaa ko non. Non. Ay, ay, mais quand c'est quoi? Attends, je vais. S'il te plaît, pardonne-moi. Merci, Dieu, mais que Ok. S'il te plaît, prépare-moi une chambre pour elle. Puis, totalement, Ɓay ko golle o yoro wona.